Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men tataɓire nde. Ɗo noon ko ha mbawa serndude kowal e sidda. On ji kowal ngal lesto waɗama goo, ha ganda kowal kalɗo fawi alkule ko goto wonata. Siddo o lesto waɗama de won ɗiɗi, ha ganda kalɗo sidda fawi ko ɗiɗi fawi ɗon. Ɗum ɗon woni hande ko ha ganden sidda e kowal no mbadi. Ɗum jangoten hande ko ha gandon sidda e kowal. Ɗum ɗo so ɗiggi tan a serti e majjere kowal e sidda. Wadde bisimilla, an mo jeenowo heno, jiɗɗo jeeyede heno, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV nani. Dental Dina TV agali mbaɗa abonné, jeeɗa e bande en, gande jenta e jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. on saaha mbaɗa ko mbawɗa jenguira ɗum, balla jangde e jangoɓe. Kala gonɗo hen ɗo mbawɗa fof aɗa janga hen, aɗa naftoro hen, nafa hen, wallu hen, aɗa jingana hen, jingu hen. Ɗum tan mbimi on, balle jingue duuse, balle jangue duuse. Wona punti, wona politique, ko Allah min kaliri, naniron Allah, kadi jaɓɓiron Allah, mbalon saabi Allah. Kura min jeeya, wifi min jeeya, connexion min jeeya, ko onon ballata min hen min mbawa dañde komin mbaɗiri ɗum toon. Barma koy koma walle wadde balle barme o, balle courant o, wifi connexion en dendi koye meɗen. Koye nande famde 77 906 14 81 mbaɗen hen. Kala ko mbaɗɗa hen Allah yima nde mbatta nde. Hayso min gandama a waɗi hen, yettima tan min gandi a waɗi ballal ma, jinguere ma, ko Allah mbaɗirɗa. Allah joɓowo ne anduma, ne andanma. Bisimilla, janggen. Windante tataɓire nde neni. Ɗum ɗo woni kowal ko jangunoɗa ko. Ɗum ɗo woni sidda mo jangunoɗa o. Wi ɗon sidda e kowal ko a tan woni ɗon. Sidda e kowal ko a yahata ɗon. Teskede noon kowal kalɗo woni ko gotal woni ɗon. Sidda kalɗo woni ko ɗiɗi woni ɗon. Woodi waɗaɗo goo, waɗaɗo ɗiɗi. Ko ha ganda kowal kalɗo fawi andu fillaki ko gotal woni ɗon. Sidda kalɗo fawi koko filli ɗiɗi. Ɗum waɗi mamɗo henne ni ha paama ɗum. Ay sawi ay rab, ay ko yalti, ay rab yalti wona. Kono noon kowal e kowal mbawa fawodirde. Sidda e sidda mbawa fawodirde. Ɗum sawi ɓe cernde. Ay sawi rab, ay a ari ha e kowal he. Taskone moƴƴi noon saɗa janga, kalɗo jiiɗa kowal ara ha e muɗum, kalɗo jiiɗa sidda ara ha e muɗum. Ay ɗo mbiɗa ko rab, puɗɗa wiide bi. Teskede ko ab e bi ndendi ɗo. Ayi wadde a faami kowal ngal fawi ko e dow baahe. Ay ba goto ko cuudinoɗo ko ɗo fawi nder ɗo. Ɗo noon so ari ene jogori rendude yo watu ni. Ɗo ko hata ganda ko rab e bi ndendi, wiya rabbi. Ɗone ƴettu ara o, ra o, ay e kowal ngal ko ab, waɗa kowal e sidda ko gotum, wadde mbiya rab. Ayde ay ɗo ko rab, ɗone ko rab. Hata ganda siddo o gongal ene mofti toon woni bi o, ay o moni. Ɗo ko ba e ba ndendina. Ɗo noon ko ɗiɗi fof ndendi goyɗo. Goto woni ab, goɗɗo woni bi. Ay oɗo woni ab o, o ga woni bi o. Ay oɗo woni ab o, o woni bi o. Wadde mbiɗa ko rab e bi wona rabbi. Ɗo noon siddo o so ari tan wadde gongal ngal jarani yaltude boowal. Yo suuɗo e nder makko tan mbiya rabbi. Ay rab ara hay sidda he gadda bi o. Ay ɗo noon mbiɗa bisimillahi ɗo. Ay ɗo ko bi tan e as o ay ko goto woni ɗo o fillaki.
ko mbiɗa ko bes ngara ha e kowal he ay fillaki kono ɗo no mbiɗa ay i yaa ka ay yaa o fillima ɗo noon ay ɗo ko cowiɗo goto o suuɗi goto o feeñi saɗa janga wadde ummoɗo ngara e sidde ha gayna mbiya ha gayna ay yaa poɗɗo ko pottal ngal allif o poɗirta wonande pottal ngal wadde mbiya yaa mbiya ka ay yaa ka ay ɗo noon koko ha ganda ɗo siddo o woni sa wi yaa ka iyaka ay iyaka ni foti no windirede joni noon ko siddo o jangintoma ko yaa u ɗiɗi gonɗo wadde mbiya iya ay puɗɗa wiide ka iya ay mbiya ka ay ɗo ko naa ay aa o goto wonɗo wadde mbiya naa budu ay iyaka naa budu wadde siddo o ari ɗo kowal ngal ari ɗo wadde ɗo tan mbawata janngude ɗum ɗo sa faami ɗum tan ko heddi ko fof a faami wadde ganda sidda ko ɗiɗi kowal ko gotal ɗo woni rabbi sara mbiya rabba sara mbiya rabbu ɗo wona bi ɗo wona ba ɗo wona bu fo selli sa wi rab hanga andi fawta hen sa waɗi hen bi wonta rabbi sa wi rab a waɗi ɗo ba mbiya rabba sa waɗi rab a waɗi ɗo u mbiya rabbu sa wi rabbuka ay rabbuka e rabbika e rabba rabbana en rabba rabbi rabbu ko baske ngal tan ɗo hankadi wayloto ɗo kam gayni a andi ko rabbo woni ɗo noon taskoɗa so ko wongo less mbiya bi ko dow woni pottal dow mbiya ba ko tulal mbiya bu kono ganda kam kowal e kowal mbawa yaadude ganda sidde jadata anande wadde kowal ko banggue sidde ko banggue ɗo noon so ari noon wayidani henne andu kalɗo jiimi tan kowal ko gotal kala jiimi sidde ko ɗiɗi wadde mi wiya rab kala jiimi tan kowal mi ara ha e dow muɗum kala jiimi sidda mi ara ha e dow muɗum mi wiya rab be ay ɗo kadi mi wiya rab ami wiya bi ɗo ko bes ay mi ara hay kowal he ɗo mbiyam ko mi fuɗɗi wiide yaa mi fooɗa ka ay ɗo joni mi wiya ha gasa mi addoya yaa ka ay ɗo ko naa mi adda na o mi nawna aa o kono naa mi wiya budu ayde ɗo henne ko rabbi ɗo on jii ko peñƴo banani ab e bi ɗo noon ko cuuɗiɗo goto suudi goto feeñi wadde goto o jeyi ab goɗɗo o jeyi bi o way ko ni windirte sa wi rabbinnasi rabbil alamina ay ko ni e ko rab e bi ndendi ɗon rabbil alamina ay rabbil alamina wona ɗo ko rab ɗo ko bi ɗo no mbiɗa ko rab e bi ɗo ko jaltinaɗo ha laaɓa ha mbawa wiide cuuɗiɗo ɗo noon o wattama nder kowal ngal nani sidde nani wadde kalɗo woni siddo o e kowal ngal ko inde wootere so wayi ni wona kowal joni kowal ngal noon a wawa fawde e dow kowal pottal a wawa fawde hen tulal wadde kowal ngal waylete watte ha wayni wadde kowal sene waylo ni waylorto kowal ngal sene jogui fawede goɗɗum e dow muɗum ko ma wonta sidda ƴetta pottal dow pawa hen walla pottal less pawa hen walla tulal pawa hen wamma oɗo wawa ɗum kowal a wawa fawde hen pottal dow kowal a wawa fawde hen tulal kowal a wawa fawde pottal less ko sidda tan rokka ɗum sidda rokka waɗede pottal dow e dow muɗum pottal less muɗum tulal eyyi ɗum ko sidda jeeyi ɗum kowal kañum ni tan wayata ɗum waɗi noon ay ɗo joni ay rab ay kowal yalti ay bi o heedi banggue a wawa ittude kowal ngal pawa hen
potal lesgal wawonde wadde ceernde wiye rab ɗo wiye bi so rendi noon wonta mbaadi ndey ɗo mbiya rabbi a famidake oɗo ko aba o ko bi o kamɓe ndendi baawo kamɓe ndendata baawo alkulal kala garngal kamɓe ndendata alkulal ngal ayi ɗo jon ko bawonɗo ayi ɗo ko yawonɗo ayi ɗo ay ko yawonɗo ɗo ko kamɓe ndendi yawo ɗo kamɓe ndendi baawo mbiyata ko rab mbiya bi ɗo mbiyata ko i mbiya ya ay ya o ne fooɗi ɗimmijo ay ɗo ya ɗimmiji ne fooɗi ay oɗo fooɗani ay oɗo ne fooɗi ya ay ka wona iyaka ay ɗo iyaka oɗo woni kowal ngal siddo woni kowal ngal mbiɗa ay ga woni ya ɗo woni kawo ɗo ko na'a ay kowal ngal ko aa gasi ɗo sa famiɗo tan jangde ma sidda kowal a yalte majjere mum kadi kala jeeya deftere Qur'ana arab ka jangoyowo tongol windande tataɓide nde ko kowal e sidda jangaten kala ɗo jiimi kowal mi anda ko gotal woni ɗon kala ɗo jiimi sidda ɗiɗi goni ɗon ɗo ko yerum mbaɗanmami ɗo ha ganda ko rabbi wona ni windirte ɗo ko hata ganda ɗo woni rab o ɗo woni bi o ko ni windirte ko ni noon serdirte ha ganda siddo o no woniri ɗiɗi andi kadi gatta noon ndennaɓe ɗiɗo mbiya tan rabbi ay rab woni dow ay bi woni leso wadde ko ba o kanko jeeyi kowal dowgal leso wadde ganda sidda ko kowal woni noon de eyi sidda ko kowal a mbiyata ko rab ɗo ay ɗo sidda ɗo wonɗo ko kowal ɗo ko sidda ko ngal ɗo tan woni ngal ɗo nde wonno kowal wawa fawade hen masal ɗimmal wadde wattirada ni ha wawa sowade wadde mbiya ab bi ab o woni oɗo ay bi o woni oɗo ƴetta siddo nawana bawo ƴetta bawo nawana leso ngal mbiya ko ab bi ay ab e bi ay ɗo ko ab e bi ay ko a mbiɗa ab ay ɗo mbiɗa ko bi nawanɗa leso ɗo no mbiɗa ko as ay ko a adi nawanɗa sino mbiɗa as ɗo mbiɗa ko ay ko oɗo nawanɗa oɗo ya nawanɗa porgal yaaka ɗo wiya iyaka en kaali ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji jangon ɗigga balle mon gara ɗo numéro yo Allah wallu on jarama salam